بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hiwrike on hiwrangu Islam, ngo hiwrangu ɗo. Mi wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko mi wi on ɗo, onon musidɓe an julɓe, kala ka on ɗon e nder aduna on, musidɓe an julɓe, musidɓe an diina, musidɓe an ka enɗan, mi hiwrike on ngo hiwrangu Islam. Ngo mi hiwri on ɗo, mi toranike on Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Yo Allah hisin on, yo Allah hisin en fuu, yo Allah windan en baraji, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaɓan en golleji men ɗin, yo Allah yafano en bakkatuji men ɗin, yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala naado en aljanna. Haray non hiɗon andi no wowir non, hande e nde tenerre ɗo, hiɗe wowi jangude deftere wi'etende nden Hisnul Muslim. Haray non ko wana non kadi hande hiɗen fokkintinde darsu jokkitagol ka hattunoɗen ɗon. Haray non ko honɗum mi faala e wi'ude yo jama o wakkilo jangugol ngol. Aduna on o sansay. No o sansiri wo ko non o jogorte, ko non o yarante kadi. Ni ni ka fewndi ɗo, ko yimɓe ɓen ko yo jangir ko internet. Sifa ko ko nden e jangude ɗo, ɗum ɗo yalti yimɓe ɓen kadi yo jangir. Haray si tawi goɗɗo wakkilaki o jangiri ɗum ɗo o retarday. Hande kadi, o retarday. Ko ɗum waɗi goto fof goto yo wakkilo darsuji wonaɗe e waɗirde internet ɗin, o heɓa karamakoɓe ɓe o siivi darsuji mum, o janga ɗi ha o wawa, o gollitira ɗi. Haray ɗum ɗon wawa mo wallitade, ka diina wawa mo nafude. Haray non no andirɗon non, nde deftere men nde wonɗen e jangude ɗo Hisnul Muslim, ko ɗum woni Hisnul Muslim ko hiwitorɗum julɗo, hiwitorɗum julɗo. Mana a howay hoggo, mana sa woni e nder suudu ma, a ombi bafalngal, haray ndun suudu ma ɗon ko hisnu ma. Fi honɗum, kala goɗɗum ngo ko faala iwde yaasi ara tampina ma, ɗum ɗon kalay. Si tawi goɗɗo no faala arde, o tawa bafalngal no suki. Si tawi ko mboddi, tawa bafalngal no suki, suudu ndun fof no ferma fof. Si ko buntalire, tawa ala ka nde naatira. Kala hunde faala nde ma lorrude, tawa hiɗa ombi suudu ma ndun, ndu suudu ma ndu ombuɗa ɗum ko hisnu ma. Ko ɗum woni hisnu. O fermir ɗum ko tawata kala laawi ɗin a fermay fi wata goɗɗo iw nokku goo ara lorra ma. Ɗum ɗo non haray jantagol inde Allah nden, jantagol inde Allah nden ko fermir ɗum dambuɗe sheytanuji ɗin. Kala faalaɗo fermude sheytane, dambuɗe sheytane ɗen, hara sheytane iwata nokku goo ara tampina ma, iwata nokku goo ara lorra ma, haray ko honɗum watta? Ko yo a jantu inde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, haray a howi hoggo, a fermi hakkunde ma an e kala sheytanuji ɗin, e kala kadi faalaɗo ma lorrude e bani Adama, o woni jinnaji ɗi woni bani Adama, haray a fermi hakkunde mon, on tigi o wawatama lorrude. Ko ɗum waɗi hiɗen janga, hiɗen continue deftere nden, hiɗen continue ka hattunoɗen ɗon. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo me en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maki o hadith ɗo. Hadith on, ko fillimo ko Imam Bukhari e Imam Muslim, wa lafdu lil Bukhari, o ko en jangude ɗo lafdu on ko Imamul Bukhari, fillimo. Haray toujours ɓen, nelaɗo me en Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no yewta en sono wo sono ko honɗum nafata en. Kala nde wi'a nelaɗo no maaki, haray en fo heɗitoɗen. On maaku mo nelaɗo maaku no ɗon fendo sahaba ɓen sahaba ɓen nafitori, ɓe heɓi moƴƴere. Haray ko wano non kadi enen kadi o sa'i men ɗo, si tawi en nani maaku on hewti en enen ɗo, si en gollitiri, haray hiɗen mari baraji embere ko sahaba ɓen marno kon. Sahaba ɓen, ɓay ɓe nani hadis on, fewndo sa'i nelaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe gollitiri hadis on. Haray enen kadi ɗo, si en nani hadis e nelaɗo on, en gollitiri hadis on, haray hiɗen mari baraji embere ko sahabaɓe nelaɗo ɓen marno kon. Goɗɗo e men kadi no wawi heɓude baraji ɓuri ko sahabajo go marno. Ma ɗum nelaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Tuba lil ghuraba", yimɓe aroyoɓe tawa tampiriji e sonjaji no woodi, nelaɗo no maaki, ɓen ɗon kadi no mari ɓure moƴƴa. Si tawi hawri ka wonɗa ɗon, fi l'islam on no tampina, no sonja, no ɓitta, haray an dubul baraji hiɗa mari, e ɗi neɗɗo mo tawata fewndo ka won ɗon, ɗon na tampere, na sonja. Haray hino ko honɗum watten. Wona en jannguɗo hadis. Innen on ɗon hadis ko sahaba ɓe gollirta mo. Enen kan, itten hoore men. Ɗum ɗon haray na ko laba, na kadi ko moƴƴi. Si hadis e janngama, enen e sahaba ɓen hiɗen fota nde ter e Nelaaɗo. Wona yo sahaba ɓen ɓur en jokkude Nelaaɗo e nangol fi Nelaaɗo. Honno woni faandude ande wona yo sahaba ɓen ɓur en? Enen kadi konti koye wakkilo. Hiɗen andi ko wakkilide wo sahaba ɓen hiɓe yeeso men, hiɓe aditi en, hiɓe wurduno e Nelaaɗo, hiɓe jogi ngal ɗon ɓural, hiɓe jogi ngal ɗon teddungal. Kono ko honɗum mi faala e wolande, si tawi Nelaaɗo maaki maaku, no sahaba ɓen hittinirayno non, no ɓe tinnorayno non, no ɓe wakkilorayno non, fi gollitirgol maakuji ɗi Nelaaɗo maaki ɗin, fi yo ɓe nafitor, enen wakkiloɗen ɓuri ɗon. Ma ɗum wakkiloɗen haa fi en ɓado. Ma yo wakkilo haa sifa no ɓe wakkilorayno non. Non non haray wonanay en teddungal e ɓantal e martaba molanaɗo. Non non haray ɗo tori en, en jentito maakuji Nelaaɗo ɗin moƴƴa, gollitiren ɗi wano sahaba ɓen jentorayno maakuji Nelaaɗo ɗin gollitira ɗi. Si tawi goɗɗo fewndo sahaba ɓen, o nani maaku Nelaaɗo on, o jaɓaali, lette e sonja e lorra ko wodanimo kon hino fota e wonɗo kadi e o zaman men ɗo nanɗo maaku Nelaaɗo on gollitiraali. Hiɓe fota ter. Wonɗo fewndo sahabaɓe Nelaaɗo ɓen, fewndo Nelaaɗo wuuruno. Yimɓe ɓe Nelaaɗo waajino ɓen tawa no wuuri, tawa Nelaaɗo no wuuri duno e maɓɓe. Ɓe ronki jaɓude waaju Nelaaɗo ngon. Si goɗɗo nani waaju Nelaaɗo ngon kadi fewndo ɗo, e maakuji Nelaaɗo ɗin fewndo ɗo, si o jaɓaali, himo mari bakkatuuji, embere kadi sifa ko yimɓe wonnooɓe fewndo Nelaaɗo ɓen, salinooɓe Nelaaɗo ɓen. Ko wanno Nelaaɗo feƴƴini, yottinayɓe hande maakuji Nelaaɗo ɓen, ko ɓen lonti Nelaaɗo e yottingol ngol. Yottinayɓe maakuji Nelaaɗo ɓen e o saa'i ɗo, ko ɓen ɗon lonti Nelaaɗo e yottingol maakuji Nelaaɗo ɗin. Kala maaku, kala ko Nelaaɗo maakayno, si tawi goɗɗo wowli fewndo ɗo, sa nani ko ya nanu, ko ya jaɓu, ko yo a gollitir. Haray Nelaaɗo me en maaki, yaqulu Allahu ta'ala, Allah hino daala, Allah hino wi'a, ɗum ɗo ko hadisul qudusi. Haray e maana on ko iwri ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, kono hara yewtere nden ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam yewti nde. Haray e maana on ko iwri ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Allah no daali, Allah no wi'i, "Ana inda dhanni abdi bi." Ana no min, inda dhanni, miɗo nokku dhanni, sikke abdi, maccuɗo an on, bi e an. Kala ka sikkuɗa Allah ɗon, ko ɗon Allah wonanay ma. Kala ka sikkuɗa Allah ɗon, ko ɗon Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, ko ɗon o wonanay ma. Si a du'ike, a felliti ka ɓernde ma, a sikki ka ɓernde ma, Allah jaɓante, jaabinante du'a on. A tabiti e du'a, a tabiti e du'a, a du'ike, a felliti ka ɓernde ma, Allah jaabinante du'a on. Ko neeɓa ma yaawa, kono Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaabinante du'a ma on. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaabinante du'a ma on. Puisque a sikki ka ɓernde ma, Allah ko jaabinowo du'a, a sikki ka ɓernde ma, a waɗi Allah ko jaabinowo, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaabinante du'aaji ma ɗin, o jaabinane ɗi ka sikkuɗa ɗon. Si tawi hawri, a golli golle, a tuubi, haray ɗa tamƴini Allah jaɓante tuububuye on. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaɓante tuububuye on. Kono sa tuubi, hara ɗa sikkiti, haray kadi ɗon kadi Allah jaɓantama ma, haray a tuubi tun, hara a wattanayi le Allah jaɓay ma, jaɓata, a haaja kay sifa ɗin ɗon piiji, ɗon kadi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kon ɗum watta, ɗon kadi haray Allah jaɓantama, si tawi hawri a waɗa ka ɓernde ma, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala jaɓante. Ko non waɗa non waɗa, sa waɗi istighfar, sa waɗi du'a, kala gollal ngal golluɗa, ka waɗuɗa Allah ɗon, ko ɗon Allah wonanay ma. Si tawi hawri ɗa waɗi Allah jaabinante, Allah yurmete ma, Allah jaɓante. Insha Allah ta'ala, hiɗa fiɓi ɗum ka ɓernde ma, hiɗa jogiti ɗon ha hatti, hiɗa jogiti ƴakkirɗe ɗen. Ɗa jogiti ƴakkirɗe ɗen wonde ma Allah yafanto ma bakkatuji ma ɗin. Allah naadati aljanna, Allah yafanto ma, jogitike ɗon ha satti, ko ɗon kadi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wonanay ma, ko neeɓa ma yaawa, kono Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala okkete kon ko sikkuɗa ɗon Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. "Wa ana ma'ahu idha dhakarani." Wa ana no min ma'ahu, Allah kadi inni, wa ana no min ma'ahu, miɗo wondi e jeyaaɗo on, idha dhakarani, si o jantike lan. Si a jantike inde Allah, a anditi inde Allah, a waɗi piiji moƴƴuɗi, a juuli, a jangi, fewndo ko watta ɗin ɗon piiji. Idha dhakarani, so anditi lan, ma o jantike lan, a woliri Allah ɗengal ma ngal, inde Allah ɗengal ma ngal, a wi subhanallah, alhamdulillah, ma subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fewndo ko jantotoɗa inde Allah ɗiɗo jantandoji, fewndo on sey hiɗa wondi e Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Allah no wondi e ma. Sanga ka hulata Allah, waɗata dewal, waɗata ko nantata e sifa ɗin ɗon piiji, sa'i ka watta ɗin ɗon piiji fuu, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala haray hino wondi e ma e sa'iji ɗi wonɗamo e jantade ɗin. Jooni non, ko woni fa'ida ɗum ɗo e nafoore ɗum ɗo? Ko wana yo en seedu e jantagol inde Allah kala ka wonɗen. Fii honɗum? Si en seedaali e jantagol inde Allah, goɗɗum ngo wawata arde lorra en. Fii honɗum? Sa'i ka wonɗen wo haray ɗe wondi e Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Sa'i kala ka wonɗen, haray ɗe wondi e Allah. Beri hiɗen jantade. Siɗa jantade inde Allah, haray Allah no wondi e ma. Miɗo faala on landade. Si Allah hino wondi e ma, goɗɗo lorrete? Goɗɗo lorratama. Problème goɗɗum go iwata nokku go. Ara hewtama, tawa hiɗa wondi e Allah. Allah jaɓata ɗum non. Allah jaɓata yo problème iw nokku go, o ara o hewtama, haray aɗa jantade inde Allah. Ko ɗum waɗi, wa ana ma, kon, e ko hadisul qudsi on wi ɗo gon. Allah no wi, wa ana ma'ahu idha dhakarani, si miɗo wondi e jiyaaɗo an on, si o jantike lan, e to ɗen wonden e Allah kala ka wonɗen. Siɗa yawde ka laawol hiɗa jantade inde Allah. Siɗa ka suudu ma hiɗa jantade inde Allah. Kala ka wonɗa, hara hiɗa jantade inde Allah, fii yo Allah wondu e ma, tawa wana seytaane wondata e ma. Jooni non si tawi hawri a jantaki inde Allah, ka wonɗa e wonde ton, ka wonɗa e yeeyude, ka wonɗa e soodude, ka wonɗa e yaltude, tawi hawri a jantaki inde Allah, seytanuji ɗin ko ɗum ɗon arata. Wonda e ma ka yaltuɗa ɗon, wonda e ma ka natata ton, wonda e ma ka joɗotoɗa ton, wonda e ma ka wowlata ton, wowla penale, janfoɗa yimɓe ɓen, jatta yimɓe ɓen, sanoɗa waɗugol ko moƴƴi, waɗa piiji bonɗi, hara seytane no naati e on tigi, no naati e dolokke makko on, no naati e conci makko ɗin, no naati e conci makko ɗin, no naati e makko fow, hara no sowon sinde mo fi waɗugol ko moƴƴa tun, puisque fi on ɗum, on tigi o ala e jantade inde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Fa in dhakarani fi nafsihi, dhakartuhu fi nafsihi. Fi nafsi. Fa in dhakarani, si tawi jiya ɗon anditi lan fi nafsihi ka wonki makko, on tigi anditi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, dhakartuhu fi nafsi, min kadi mi anditay mo. Sen anditi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ko yurmeteɗo, hiɗen tamƴino o yurmete en, haray ɗen waɗ ɗum ka ɓernde men, Allah yurmete en. Kala ko miijiɗen ka ɓernde men, hara ko miijiɗen ɗon ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, kon ko miijiɗen ɗon ka ɓernde men en, ko ɗum ɗon Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala waɗanta en. Sen anditi Allah ka ɓernde men, Allah anditay en. Ko ɗum ɗon waɗi, gooto fof gooto yo o wonu anditowo Allah soono wo soono, hara piihun heɓu kumma wo, a anditay Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, andita yurmeende makko nden, andita moƴƴereeji makko ɗin, andita nafooreeji ko o nemaji ko waɗan ma, toroɗa mo kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo o wallito ma. Wa in dhakarani fi mala'in, dhakartuhu fi mala'in khayrin min. Fa in dhakarani, so jantike lan o wowli inde am fi mala'in e dental, yeeso yimɓe buy, goɗɗo dari ko wowli inde Allah, hule Allah, jange Alquran, o wowli inde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o manti Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala e yeeso aduna on fuu, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi mantay on ɗon, janto inde makko e dental ɓurngal mawnude, e dental ɓurngal ɗuuɗude e ɓe yimɓe ɓe o janti ɗon inde Allah yeeso mu'um, o wowli inde Allah, o janti inde Allah, o yamiri fi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o wowli piiji moƴƴuɗi. Haray no woodi woɓɓe goo, hay ka asamanuji dow ga, Allah mawɓay malaika ɓen. Ka asamanuji dow ga, Allah inna malaika ɓen, "Mi yiɗi kaarijo wonɗo ka hoore leydi. Onon fof yiɗe mo." Malaika ɓen fof yiɗa mo. Après non, on tigi o jippinane yurmede ka hoore leydi ɗo, tawa on tigi Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no waɗani mo qabul, yimɓe ɓen kadi yiɗa mo ka hoore leydi ɗo, hara on ɗon neɗɗo no yiɗa ka asamanuji, malaika ɓen fof ka asamanuji no yiɗi mo, yimɓe ɓen kadi fof ka leydi yiɗa mo, ma yimɓe ɓurɓe ɗuɗude, ma yimɓe moƴƴuɓe ɓen fof ka hoore leydi yiɗa mo, sabu non ko on tigi woni e jantade inde Allah kon. Non non haray gooto fof gooto yo anndinti yimɓe ɓen fii Allah e nokkeeli ka tumbondirte ton, e ka jooɗete ton, e ka ɓeynguureeji, e ka famiiji. Ɗum ɗo fop yo goɗɗo wonu wowloowo fii Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, fii yo Allah wowlu fii makko kanko kadi e nokkuureeji ka tawata ko nokkuureeji moƴƴuɗi, ko nokkuureeji yurmeende, ko nokkuureeji nafooreeji, e nokkuureeji nafitorteeɗi ɗuuɗuɗi. "Wa in taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi dhira'an." Wa in taqarraba, si o ɓattorike lan, wa in taqarraba ilayya, so o ɓattike an, shibran, cuɓal. Shibr ko cuɓal, ko wiyetee ɗo ni, hakkunde ɗum ɗo ni, hakkunde ɗiɗo kolli ko ɗum ɗo woni cuɓal. Fa in taqarraba, wa in taqarraba, so ɓattike ilayya fewde an shibran cuɓal, taqarrabtu, mi ɓattoto ilayhi e makko, dhira'an. Dhira'an ko dhira, ko embere jungo. Wa in taqarraba dhira, dhar. Ko ɗum ɗo, embere sogonal. Wa in taqarraba ilayya shibran, taqarrabtu ilayhi dhira'an. Ɗum ɗo fop ko holli wonde manna sa ɓattike Allah, a huli Allah, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ɓattotoma kadi, o yurmema, o okkorama, o wallitoma. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, so ɓadorike lan dhira, ko ɗum ɗo woni dhira, ɗum ɗo woni dhira, taqarrabtu ilayhi ba'an, mi ɓadoraymo ba. Ba ko embere jungo ngon fuu, embere jungo ngon, sa fonti jungo ma ngon, ko ɗum woni ba. Wal ba'u huwa qadru maddi al yadayn, qadru maddi al yadayn. Ma ɗum on tigi wi'a ba ɗum ɗo fop. Ba, ɗum ɗo fuu. Fontande, qadru maddi al yadayn. Sa waɗi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni ba. Mana ɗum ɗo fop ko holli wonde manna sa ɓattike ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kadi ɓattoto e ma. Ɗum ɗo fof ko holli ko yo goɗɗo janto innde Allah, o ɗaɓɓira Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ballal, o wakkilora Allah, o du'o, o wallinora Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o janto innde Allah, o anndita fii Allah kala ka o woni. Wa in atani yamshi ataytuhu harwalatan. Wa in atani, si tawi jiyaaɗo on ari lan, ari an tawa himo yawde, yawde, taqarrabtu, ataytuhu harwalatan. Min mi ara e makko hara miɗo gundude. Min mi ara e makko hara miɗo harwal ko gundugol ngol hewta dogugol. Hara no hakkunde dogugol e gundugol, hara ko hakkunde ɗon. Ɗin anndi si tawi hawri ɗo jooni, woɓɓe yehi hajju ka tawaf, yawgol tawafuji aran ɓen nayi harwalatan, harwala. Ko gundugol ngol tawata no manki dogugol gokkun. Innataake dogugol no hewti kadi gundugol feƴƴitungol. No wirta non gundugol feƴƴitungol. Ko ɗum woni harwalatan. Haray non, e koko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗo, maaki o hadisul qudusi ɗo, "Wa in taqarraba ilayya shibran, qarrabtu ilayhi dhira'an, wa in taqarraba ilayya dhira'an, taqarrabtu ilayhi ba'an." Maana ɗum ɗo fof ko holli Allah, sa ɓattike Allah seeɗa, Allah ɓattoto e ma buy. "Wa in taqarraba ilayya shibran", sa ɓattorike Allah shibr, embere ɗum ɗo, embere ɗum ɗo ɓattorɗa Allah, "taqarrabtu ilayhi dhira'an", Allah ɓattoto ma bus, ko ɓuri ɗum ɗon ɗuuɗude. Allah ɓattorto ma ko ɓuri ɗum ɗo, ɓuri ɗum ɗo ɗuuɗude, ɗum ɗo fop no ɓuri ɗum ɗon ɗuuɗude. "Wa in taqarraba ilayya dhira'an", sa ɓattorike Allah kadi sogonal, sogonal jungo wiyete, sogonal jungo, "wa in taqarraba ilayya dhira'an, taqarrabtu ilayhi ba'an." Mi ɓadorto mo ba, ba ko sifa ɗum ɗo fof, yaajendi on tigi ɗin, yaajendi e jungo on tigi ɗin. "Wal ba'u huwa qadr mad al yadayn." Sa waɗiri ni, ko ni ɗo woni ba, ma sa waɗiri ni, juutendi ndin fop fayda ko gootum. Juutendi, yaajendi. Kono ɗum ɗo holli, sa ɓattike Allah seeɗa, Allah ɓattoto ma buy. Sa ɗaɓɓiri Allah yurmende seeɗaare, Allah waɗante yurmendeji buy. Sa ɗaɓɓi yo Allah okke seeɗa, Allah okkete buy ɓuri ko toriɗamo kon. Sa torike Allah yo walle, o wallete ɓuri ko toriɗamo kon. Sa torike Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo o arsike huunde, o arsikete ɓuri ko toriɗamo kon kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum woni maana hadis on. Wakkiloragol Allah, sa jantike innde Allah seeɗa, Allah annditete buy, o okka ma buy, o walla ma buy, o walla ma buy, o piiji bus, kanko Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o waɗana ma, o okkora ma cellal, o danda ma ayɓe ma, o danda ma yimɓe bonɓe, o danda ma piiji bonɗi ɗi tawata hiɗa anndi ma ɗi a annda. Ɗin ɗon piiji fof Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala danda ma sabu ko on ɗa e ɓattoraade ka Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala kon. Alaa non ko goɗɗo ɓattorta Allah ɓuri jantagol innde makko nden. Janto innde Allah, anndita fii Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Wa an Abdullahi ibni Busirin, ittama e oɗo sahaabaajo radiyallahu anhu, oɗo yo Allah yarlo mo, anna rajulan, no gorko, qala, o wi'i, ya Rasulallahi, ko ayyo Nelaaɗo Allah, inna shara'i al Islam, shari'aaji l'Islam ɗin, qad kathurat, ɗi ɗuuɗi, alayya, e dow an. Fa akhbirni bi shay'in, humpitan huunde, atathabbatu, nde, bihi, nde mi tabitata e mu'un. Shari'aaji ɗin no ɗuuɗi, juulugol no ton, hoorugol no ton, hoorugol farilla, hoorugol naafilaaji, juulugol farilla, juulugol naafilaaji, piiji buy no ton. Oɗo sahaabaajo o lanndi Nelaaɗo, yo Nelaaɗo humpitu mo huunde nde o tabitata e mum, tawata nden ɗon ɓuray mo nafude kadi moƴƴa. Nde nafay mo, kono nden ɗon kadi nde ɓuray mo nafude. Qaal, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi. Nelaaɗo maakani on sahaabaajo ɗon, wata ɗemngal maa ngal seewu, ngal hecciɗal, ngal ɓuuɓi jantagol innde Allah. Kala ka wonɗa janto innde Allah, hara ɗemngal maa ngal hingal ɓuuɓi jantagol innde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗo no jogii ɓural moolanangal. Ɓural moolanangal e shari'a, e shara'iiji diin ɗin. E shara'i diin ko moƴƴereeji diina ɗin fow. Moƴƴereeji diina ɗin no ɗuuɗi, juulugol e hoorugol e zakkugol e waɗugol piiji nafooreeji buy no ɗuuɗi, darnugol juulirdaaji, waɗugol, e wallitagol miskinaaɓe, wallitagol yimɓe tampuɓe. Ɗum ɗo fof ko e shara'il Islam jeya, shara'i diin jeya. Jooni non, Nelaaɗo maakani o sahaabaajo ɗo yo hebbin jantagol innde Allah toujours, hara ɗemngal makko ngal no ɓuuɓi fii jantagol innde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray non toujours, enen fof miɗo toro en, etoɗen heɓen jantagol innde Allah kala ka wonɗen. Kala ka wonɗa yontigi, astaghfirullah, astaghfirullah. Ɗum ɗo naa ko satti. Suuɗa kadi. Sa yalti ka suudu ma, eɗa yawde ka golle. Kala golle ɗe gollata, ma eɗa yawde ka maakiti, ma eɗa yawde kala ka yaata. Innu astaghfirullah, doy, sonditoɗa. Ha gooto ala e nande. Gila ka yaltuɗa ka galle ma, hiɗa wondi e Allah. Ha hewtoya ka maakiti. Sa na ka maakiti ma kadi a yeeyi, a gayni, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Subhanallah, subhanallah. Ndaara kala e jantagol innde Allah ngon ko newani ma jogoɗa ɗum ɗon ha sattakin. Wi'a subhanallah, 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 subhanallah. Jantoroɗa Allah ɗemngal ma ngal anndita fii ka Allah kadi ka ɓernde ma. Nelaaɗo maakani oɗo sahaabaajo wata o accu ɗemngal makko ngal daa'iman yo ngal wonu hingal ɓuuɓi e jantagol innde Allah. Haray toujours hebbinen jantagol innde Allah nden. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo me'en mo jam e kisi woni e mum, e Allah e juule maɓɓe hisina ɓe, man qara'a harfan, kala on jannguɗo harfeere wootere, min kitabillahi, e deftere Allah nden, falahu bihi hasanatun, haray nden harfeere ɗon himo mari baraaji, himo mari baraaji. Wal hasanatu, moƴƴere wootere nden, bi ashri amthaliha, ko moƴƴereeji 10. Wala aqulu, mi wi'ata alif lam mim harf. Alif lam mim dhalikal kitab, alif ha mim, ta sin, ta sin, ha mim, alif lam mim ra. Ɓe inni ɓe innata ɗum ɗon ko harf. Walakin ko woni tun alif, alif gooto, harfun ko harf. Wa lam, lam, harfun ko harf. Wa mim, mim, harfun ko harf. Nelaaɗo maaki, si ɗa janngude Alqur'an, alif gooto, ma waaw gooto, ma yaa gooto, eɗa mari baraaji 10. Haray non toujours, no jeyaa e jantagol innde Allah nden janngugol Qur'an. Saanga ka janngata ɗon Qur'an, ko hiɗa jeyaa e wonɓe e jantaade innde Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Haray non, etoɗen, wonen jantotooɓe innde Allah bimbi e kiikiiɗe, wonen kadi janngooɓe Alqur'an. Si a janngi Alqur'an, alif gooto eɗa mari baraaji 10. Waaw mo jannguɗa tun eɗa mari baraaji 10. Yaa mo janngirɗa Alqur'an on eɗa mari baraaji 10. Faa mo jannguɗa on ka Alqur'an eɗa mari baraaji 10. Miim on hiɗa mari baraaji 10. So inni maliki nnaasi, maliki, miim on baraaji 10, laam on baraaji 10, kaaf on baraaji 10, alaa ko okkata baraaji hewtiti janngugol Alqur'an. Haray non, hiɗen torondiri kala e me'en yo en hebbin janngugol Alqur'an. Haray oɗo hadith ko fillimo ko Imamu Tirmidhi, wanzur Sahih Tirmidhi wa Sahih al-Jami' as-Saghir. Wa an Uqbata bni Amirin, ittama e o sahabajo Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, radiyallahu, ɗo, Uqbata bni Amir radiyallahu anhu, yo Allah yarlo mo, qala, wi, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Nelaɗo yalti, wa nahnu, no menen, fi suffati, meɗen ka suffa. Suffa ko nokkure ka nder juulirde Nelaɗo, sakkitorde juulirde nden. Ɓaawo ton, hari yimɓe miskinaɓe ɓen si ari ka Nelaɗo ko ton ɓe weerata. Ɓe mara ka waala, ɓe mara ka wona, Si arino ka Madina ɗo, ke ka sakkitorde juulirde, ɓaawo juulirde nden ɓaawo ton, hari ɓe préparno ton nokkure ka sifa ɓen ɗo wona. Fa qala, oɗo sahabajo makani fa qala, nelaɗo maki, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo yalti. Tawi ɓe sahabaɓe ɗo no jeeya maɓɓe Uqbata ibn Amir, tawi ɓe ɗo hiɓe ka suffa. Ɓay non ɓe yi nelaɗo yalti, kamɓe kadi ɓe yalti fiyo ɓe hawrondir e nelaɗo. Ayyukum, nelaɗo maki, ayyukum, ko hombo e mon yuhibbu, yiɗi, an yaghdu, nde o dawata, kulla yawmin, kala ñalande, ila Butha. Butha ko waadi, ko ɗum woni joolol. Joolol no Madina ɗo, ko ɗum woni Butha. Aw ila al-Aqiq, ma ɗum joolol no wi'e Aqiq. Ngol ɗon ko takko, si on tigi yalti Jami'a Islamiyya ɗo no yawde ka haram, garbul Madina on, ko ɗon ngol ɗon joolol woodi. Kono joolol Butha on ɓuri yaajude. Ila al-Aqiq, aw ila al-Aqiq, ma ɗum ngol joolol ɗo. Ko mboy mo on faala yawde e ngol joolol ɗo, fa ya'tiya minhu, o adda e ngol joolol ɗo, binaqatayni, jelooɗi ɗiɗi. Jelooɗi ɗiɗi, kaw amayni, jogiiɗi ƴuugeeje njanɗuɗi. Jogiiɗi ƴuugeeje, kaw ma wayn, ko njelooba jogiimba ƴuugeere, hara no fayi, hara himba fayi, hima njanɗi moƴƴa, himba jogii ƴuugeeje, ko ɗum ɓuri teddude jelooɗi ɗin fof. No wawi wasi hande, si en inni o, yo on tigi ara e ɗiɗo jooli, o ƴetta otowal, ma o ƴetta motoru, ma ko nantata e sifal non. Fi ghayri ithmin, hara ko alda e bakkatu. Wala qati'ati rahimin, wana taƴugol enɗam. Fa qulna, yimɓe sahabaɓe wonnoɓe ɓen, ka suffa ɗum ɓe inni, "Ya Rasulallahi, ko ayyo nelaɗo Allah, nuhibbu, miɗe yiɗi dhalika ɗum non." Qala, o wi'i, "Afala yaghdu, ene goɗɗo e mon dawata, ahadukum, goto e mon, afala yaghdu, ene dawata ahadukum, goto e mon, ilal masjidi, o yaaka juulirde. Fa ya'lama, o janga, o andino ma o janga, aw yaqra'a, ma o janga, fa ya'lama, o anda, o janga, o anda, aw yaqra'a ayatayn, ma o janga ayaji ɗiɗi, min kitabillahi, ka deftere Allah, azza wa jalla, towuɗo, tedduɗo, khayrun lahu, ɗum ɗon no ɓuren mo moƴƴande, min naqatayni, idi jelooɗi ɗiɗi. Wa thalathun khayrun lahu min thalath. A yawde ka juulirde, ma yaha ka jangete ɗum, bimbi subaka janga ayaji tati Alqur'ana, janginoɗa ayaji tati Alqur'an, ma janginoɗa fi diina. Sa jangi ayaji tati, hiɗa ɓuri hara hiɗa mari valeur marɗo, fewndo maɓɓe ari ko jelooɗi woodi, hande ko otoji woodi. Hara hiɗa ɓuri marɗo otoji tati. Sa jangi ayaji nayi, hiɗa mari baraji ɓuri marɗo ayaji, otoji nayi. Aw arba'u khayrun lahu min arba'in, wa min a'dadihinna min al-ibil. Si fewndo maɓɓe ari ko ibil, hande ko otoji woodi. Valeur oto wala hande ko valeur e njeloba fewndo maɓɓe kamɓe nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Haray kadi heɓugol jelooɗi, sa jeyi a jangi ayeje 100, haray hiɗa mari baraji ɓuri marɗo otoje 100. Ɓuri marɗo otoje 100. Mana hiɗa mari baraji ɓuri marɗo jelooɗi 100. Hiɗa mari baraji ɓuri marɗo jelooɗi 100. Haray ɗum ɗo ko ɓural molnangal. Haray wakkiloɗen jangen diina kan, kala ka wonɗen. Bimbi be bimbi heɓu ayeje ɗi janguɗa, ɗe yawɗa janguɗa e jungo karama ko ɓen, heɓa ko janguɗa e diina, fiyo ɗiɗo baraji, yo ɗi continue, Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala hokka maɗi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo men maaki, "Man qa'ada maq'adan," kala on joɗiɗo jonde, "lam yadhkurillaha," hara o jantaki inde Allah fi e nden jonde nde o joɗi ɗon, "kanat alayhi," nden ɗon nde latoto e makko, "min Allahi," ka Allah, "tiratun," ɗuytare e perdi. Ɗuytare e perdi. Tiratun, ɗuytare e perdi. On nden ɗon ñalande nde ɗum, nden ɗon jonde nde wonanay mo, ɗuytare e perdi e ninsugol. Hare noon, wa man irtaja'a, kala o waaliɗo, madja'an, walande, lam yadhkurillaha fi, o jantaki inde Allah e mayre, kanat alayhi min Allahi tiratun, ɗum ɗon kadi wonanay mo immorde ka Allah tiratun, ɗuytare, ɗuytare e ninse e perdi. Non noon hare kala ko goɗɗo jooɗi yo janto inde Allah, kala kadi ko waali yo janto inde Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo men maaki, "Man jalasa," kala on jooɗiɗo, ma jalasa, jooɗake, qawmun, yimɓe, majlisan, jonde, lam yadhkurullaha fihi, hara ɓe jantaki inde Allah e mayre, wa lam yusallu, hara ɓe juulali, ala nabiyyi, e dow, ala nabiyihim, e annabajo maɓɓe on, illa kana alayhim, sona ɗum ɗon laato e dow maɓɓe, tiratun, ɗuytare e ninse e perdi. Fa in sha'a adhabahum, wa in sha'a ghafara lahum. Si tawi Allah yiɗi yafanoɓe, Si tawi kadi Allah yiɗi o letta ɓe. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo me en maaki, "Ma min qawmin", ala fo e yimɓe, "yaqumuna", ɓe no immo, "min majlisin", e jonde nde ɓe jooɗi, ɓe immo ka ɓe jooɗi ɗon, "la yadhkurullaha", hara ɓe jantaki inde Allah fiye nden ɗon jonde, "illa qamu", si wona ɓe immo, "ala misli", sifa, "jifati", jiibe, "himarin", babba. "Wa kana lahum", ɗum ɗon laatanoɓe, "hasratan", pirdi. Ɗum ɗo fof ko hadiseje nelaɗo. Hare noon ɗum ɗo, wakkiloɗen jantoɗen inde Allah kala ka wonɗen, sen jooɗike jantoɗen inde Allah, sen immike daroɗen jantoɗen inde Allah, sen yahay jantoɗen inde Allah, sen arta jantoɗen inde Allah. Hare noon eɗen hatta ɗo, hare inchallahu taala en fuɗɗoto darsuji men aray ɗiɗin, fii e hande kadi kon ɗum jantete e wowlete, e sa immike ka ɗaniɗa, ma ka waɗiɗa, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. En tori Allah jomiraɗo subhanahu wa taala yo yafan en bakkatuji men ɗin, o wurna en e hoore ko yiɗi o wela, o ƴettita en haray mo wela en, o naada en aljanna. Haray ɗen tori jama yo ɓeydu wakkilagol janngugol fii diina kan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Haray noon, mi naɓay ɗo numéro téléphone an on. Si tawi hawri goɗɗo hino faalala noddude filantagol darsu on ɗo, ma fi janngol ngol, ma goɗɗum ngo, haray on tigi no wawi mi noddirde e o numéro mo mi naɓi ɗo. Haray on jaram fota, haray si dey darsu on juuti o yaafoto. On jaram fota. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.